yeɓiyankoɓe yaw pellital afrique wona min haali kamɓe kaali caggal nde gawri weɗɗa setta witta gonga yitta ɓe kolliti wonde aduna koko seɓɓiti joni noon eɗen mbawi hettade amadou adame diaga amadou diaga bisimilla hono yimɓe hertuɓe gandal anduɓe alhaali kammu alhaali dow lewru e naguel haalaɓe haala mumɓe le scientifique chinois e leyɗele goɗɗe ɓe mbi darga ɓattima ha ala kulli haali kamɓe kaldata banggal diine de mais e gande mabɓe ɓe kaldata eɗen gandi waliyaɓe tuubi koɓen toon waliyaɓe tuubi koɓen toon waliyaɓe diine men one toon ustu haala maga c'est de scientifique eɗen gandi keddoɗa ɗo joni kaala gaccita aduna o fonan ko gandal wilaya kono ko wilaya tuuba kiri min de mi jaɓani haala makko ka joni jaɓa walla maaya wadde mi jaɓi joni diaga mbiɗa ko yimɓe kalata kala kalɗo ko caggal mo kannaro watte mum